ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni toggalo e nder galle ceerno diko ba kon waktu yoni ha to beeli puri e nder galle ceerno abdoullahi ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi holliri wonande hoore jagorɗo leydi ndi kame jagorɗo konu gendi leydi ndi nde ɓe mbaɗata ɓe to golle ko fate banggue mesure ƴettanoɗo ko fate haɓade ɗiɗo hen accident ji tampinnoɗi leydi ndi sénégal to leydi mauritanie nandiral sifande hakkude laamu leydi mauritanie kame émira arabe uni ko fate banggue nden kay kisala nimmorik kamne wonde cate kewɗe ma en ketto kabruji men musidɗo men alhassane oumar mbodj ko fate banggue battu jagorɗe hanki baɗɗo e ndera gendi leydi ndi to leydi mali bankas ko guure tati jana toon waɗi hen noon mayɓe kame gañiɓe ɓen noon gañiɓe nawa to hôpital simon dolo taweteɗo to mofti to leydi guine konakiri teska ko kuppiraji kuura kewɗi no fewi ɗum ko caggal taƴodiral sifande hakkude battomo leydi turki oɗo saaha colonel mamadou doumbia holliti ma artir ndeɗo sifande taw koye kaldigal kabruji men maɗayna to burkina faso côte d'ivoire ma en jaa ha to ghana kame thiada ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena Hirndana bela yoro mi jofta e bela ayo bela yoro mi dañi bela docteur djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen docteur djibiso baɗɗo wittoji mum to leydi mali ha e sénégal kala docteur djibiso kumpitiɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala docteur djibiso tawete koto kiidira sa ari ha to antenne tigo mawɗo o jiimi koye galle makko base makko ene tawe ɗon kono kadi base docteur djibiso ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko ceerno li docteur djibiso yaari koto fannu fibron kiis nem e morid gonɗo nder e jalto bowal kala prostate ɗoƴƴo dumigo koyɗe musoje keceji musoje neɗɗo tuƴiɗo donkanɗo hoore mum kala mum docteur djibiso hollitine wawi docteur djibiso neɗɗo donkuɗo ɓesnude caɗele jibinirgol caɗele gorago jaaɗo hamo seyɗani memi endi musoji kala mum sa jokkodire docteur djibiso ma yiito hen hoore maɗa kono kadi joguiɗo caɗele kayitaji ɗabɓowo golle kala mum sa jokkodire docteur djibiso ma yiite hen hoorema docteur djibiso holliti faya koye lewru korka gam lewru korka teddundu oɗo saaha wo usti piriji makko kala mbeɗe wallidde yimɓeɓe ha mbawa dañde cellal mumena sa yiiɗi jokkodirde e docteur djibiso tonggode makko leydi mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 walla mbaɗa tonggode makko leydi sénégal 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur djibiso ne wiya moon ramadan moubarak ciggam nangue wulgue diaw are moɗon adde mon ko jaam kisale ɓamtare ciggam nangue wulgue diaw e gardogola haruna dawouda ndiaye gorko mo tumbela aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi congélateur uji moƴƴi lampaji moƴƴi kono kadi aɓe jogui équipe timmuɗo keblaɗo to leydi turki on équipe moƴƴo keblaɗo to leydi turki ko équipe mo ganduɗa yaari koto fannu installation soye bâtiment maɗa soye woyduma soye forage maɗa kala hen ko jiɗɗa sa jokkodire ciggam nangue wulgue diaw maɓe mbaɗane installation timmuɗo jaaduɗo e jamanu tawa haala caɗele ciggam nangue wulgue diaw ɓe jogui ko panneau solaire aji moƴƴi batiraji moƴƴi ponoje moƴƴe woyduma hayso tawi ko 100 métre aɓe mbawi yaltinandema ndiyam labɗam ceer kono kadi haɗani ɗon tan aɓe jogui lampaji moƴƴi ko nonne kadi congélateur uji
moƴƴi no feewi taw kadi ko congélateur uji solaire a sohlani courant sakani yobde facture. ciggam nangi wulnge jaw ko équipe keɓlaɗo to leydi Turki kono kadi kaɓirɗe mabɓe ɗe kala giwata ko toon to leydi Turki walla to Allemagne sa jokkodire mabɓe maɓe dokke hoolare timmude. ciggam nangi wulnge jaw aɓe gasa boyli force uji kala hen no jiɗirɗa sa jokkodire mabɓe ma heɓen kollaɓe. ciggam nangi wulnge jaw sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe mabɓe Haruna Dawouda Ndiaya mbatta ko 77 566 40 22 nden tongoɗe ene waɗi WhatsApp. so tawi noon a yiɗi noddudemo kalda e makko honi koye nofuru ko tongoɗe makko leydi Mauritanie 00 222 46 97 84 75. musidɓe tedduɓe ciggam nangi wulnge jaw korkananara caɗele mon gasi de taw. an neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaadoru neɗɗo toƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jama ɓandu musoru koyɗi musoje keeceji musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala. so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54. so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02. so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan woni muɗuma. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari danayal kame ɓalayal kala. sa yiɗi hebde humpitol laamgo ko fate banggue yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala yaɓan ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji joni joni keɓa hen ko laaɓi. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene safa kiis fibron nonne kadi caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele gorago eɗin fannuji kala kono kadi ko bindowo laaɓaɗo listihara pirowo koyɗi guila to banggue golle moƴƴe ittude dabare ko nonne kadi kumiɗo guila to banggue dewle ha e golle e kayitaji kala. kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji haɗani ɗon tan omo safra on janowo barogal ha yogay ñabbuji goɗɗi kala ha tenti noon omo jogui leɗɗe sa muuɗi tan a yiitoto hen hoore maɗa.
ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete hande omo tawe toon to paris lamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 walla noon so tawi konon wonde toon to leydi france mbatta ko 06 04 04 66 27 kono kadi kanko ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji kumpitiɗo lasrari dana yale ɓalyal kala ene yaadini tene kadi ne waddi hen listihar lappinde ceera base makko ene tawe to dakar lamorgo leydi sénégal woni ɗon ko musidɗo makko kumpitiɗo ɗen golle woni ceerno abdoulaye diallo on noon sa yiɗi jokkodirde e muma ko 77 714 94 15 kono kadi mo andino dendagal mauritanie kala to noksoɗa woɗɗaniro biñ kat ene tawe ɗon miñi ko base makko gonɗo ɗon sa jokkodire ɗeɗo hen tonggode ma heɓen kollabi woni ceerno siré diallo ɗum noon musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande 15 colte hitande ujune ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba nelaɗo men tedduɗo mo jame kise goni wi khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allamahu ɓuri moƴƴude mon kala ko on jannguɗo qur'anil karim rutti kadi nanni yimɓeɓe haala allah ka jangguiniɓe ɗum woni ko waɗata ceerno abdoullahi ba gorko mo beeli puri mo ganduɗa hande o ene teddinira dendagal sernaɓe kala dendagal almuɓe kala ha tenti noon ɓen almuɓe ɓe o janguinno ɓe o yontida kono kadi mo ɗaɓɓiri sernaɓe kala duwuji men leydi sénégal mauritanie mali gambie hay goto wo ɗaccani taw koye dow ɗemgal sehili makko guiɗo makko sehili men guiɗo men woni ceerno dikko ba jeyaɗo toon to galo kanko ceerno abdoullahi ba mo ganduɗa ne heɓano ko fati e banggue dewgal omo teddiniri hen noon gonɗo e galle o tedduɗo korsuɗo jogoɗɗo tawede kono kadi omo teddiniri hen dendagal beeli purinaɓe kala e galonaɓe e ko taari on diwan kala ɗum noon tawete koye nder diwan janke maha ɗum waɗata ko ñande 17 nduɗo hen lewru yaawa ndo gonɗen ne hawray nogas e jeetati lewru tubaka ɓeeri e noon dendagal almuɓe kala fandare mabɓe ko yidde wadde jamma o jamma madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam e wajade yimɓeɓe e on jamma e weltinde wurtinde almudagal tawne yaadi e ngal ɗon dewgal ndaw ko safi kono kadi kanko on ceerno dikko mo bismi hen jayde weltare tv omo bismi hen sar abdoullahi sar haali abouba e dendagal yaadiɓe équipe jayde weltare tv kala e dendagal almudagal ɗo wawi wonde kala ɗum noon bandiraɓe oɗo jamma wonata ko jamma almudagal tigui rigui madhu annabi o salah sallam kame kolɓe baɗɗe fayida kono kadi waɗata ko ñande 17 lewru yaawa nduɗo hen ndu gonɗen ne hawra e alarba batu jagorɗe hanki horejo leydi sénégal ardima nguɗon batu kono kadi o yetti wo jaari kadi o manti wonande o duwanima wonande ɓen isa yankoɓe natanɓe korka mumen ɗum ko heccanke o korka isa yankoɓe balɗe 40 o duwanimamaɓe nde ɓe puɗɗorto jame kisal ɓe jokkodirɗum ɓe jokkitirɗum kadi jame kisal kono kadi kanko mawlidi sénégal wo arti ko fate banggue aset jawtuɗo henno juɓɓingol ñalɗi diine taw koto laayenen o holliti ko duwa toon ko kala wiyama amina kono kadi o yonni ngal dental e ɗiɗo henna wasiyaji labtuɗi baɗaɗi toon kono batu jagorɗo hanki o kanko maw leydi sénégal o erima hoorejo jagorɗo leydi ndi sénégal kame jagorɗo konu gendi leydi ndi oɗo saaha kay nde gumminta ko fati banggue rapport gueɗe ɗe ganduɗa taw kadi ko misiraji ƴettunoɗi gam haɓade ɗiɗo henna accident ji ɓe to golle mum 2023 o kala holɗo yarata hen hanki noon teskama ko toɗɗande wotere waɗi e nder oɗon bateau jagoɗo hanki toɗɗa ko docteur cheikh takko diop médecin en santé mo ganduɗa
kam woni toɗɗaɗo directeur général ko fate banggue agence taw kadi koko fate banggue maladie universelle mo ganduɗa kam lomti Bokara Mamadou Dafa on tan hanki teska toɗɗaɗo ko wona ɗum ko noon hanki hewɓe ne cabbino oɗo henna batu jagorɗe ene gasa gueɗe kewɗe ma mbaw famede hen to banggue deññude wonande hande o ɓerɗe gummiɗe nder leydi ndi Sénégal hayso tawi woni mawɗe ndi artani e ɗeɗon toɓɓe ko fate banggue Pierre Goudiaby Atepa mo ganduɗa ko architecte mawɗo no fewi jeehowo koyɗe jaam hande o hakkude laamu leydi Sénégal kamɓe ɓen seppoɓe on noon holliti wonande ne ɗamini ɗo tan e balɗe dabɓe seeɗa Ousmane Sonko ene gasa ma yaltu kaso kono kadi mo ɗamini ma tawtore ngal kaldigal jogorngal yuɓɓede taw yuɓɓinti ɗum ko mawɗo leydi Sénégal kanko noon Pierre Goudiaby Atepa architecte dogowo koyɗe jaam laamu leydi Sénégal o holliti o yewtide hoorejo leydi Sénégal o holliti ɗo ha 15 lewru décembre ne woɗɗi no fewi pour yuɓɓino ɗiɗo hen sumgoji yo hoorejo leydi ndi wat ɗum tan lewru mai mayirɗe mai kono ala kala hen ko nandira holliti ɗum noon koye jayde RFI kono ko ɓuuri hen tan teskinade ene gasa ɓoyata Ousmane Sonko e konguɗi makko e wiidemo wonande jaaɓi ngal kaldigal ɓoyata ne gasa ma yaltu wonande to kasso jagorɗo jangge towde jagorɗo jangde leydi ndi woni jagorɗo éducation nationale mo leydi Sénégal Cheikh Oumar Anne waɗi haalandi mum hanki o guijima no fewi guijango manggo wonande ɓeena taw kadi ko jangguinoɓe gendi leydi ndi oɗo saaha kala merotoɓe yuɓɓinde hofgoji juuɗe mumen taw kadi hofgoji ko wondude e wasde jangguinde o holliti wonande kay kala kay jiɗɗo firtude jangde leydi ndi ha tenta banggue sukaɓe gueɗe cattuɗe koko fawete e dow muɗɗoma hoorejo leydi ndi Sénégal lomtini wonande jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal woni Ismaïla Major Fall ɗum noon ko tonto Addis Abeba wonande jonde wattude capantate jeeɗiɓiire jonde taw ko sommet africaine woni union africaine jogorɗo uddide demude muɗum ñande aset paaduɗo henno ɓaawo janggo e tawtorede gardiɗo commission union européenne woni Moussa Faki Mahamada ko wona ɗum ko noon ñalawma hande o jagorɗe affaire étrangère kala ne tawi toon kono kadi hooreɓe leyɗele hewɓe ma tawi toon kamɓe ardiɓe gouverneur uji gouvernement ji mumen kala ma tawi toon toɓɓe kewɗe noon maɓe kaal ɗum toon ha tenti noon ko fade banggue kuddetaji e nder Afrique caɗele teskaɗe to RDC Congo ha tenti kadi caɗele gonɗe toon to Gaza hakkude mum e Israël keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal Touba Bay Falluji kañumen de ɓe kolliti fandare mabɓe ko ɗoftade konngol khalifa o ha timma hono khalifa o hollitiri kay seppo walla gueɗe dawriyankagal watta e wuuro Touba ngo oɗo sa noon Bay Falluji pelliti ƴettude pellital kay kala ceppuɗo e nder wuuro ngo ɓe ceppay dow keeci mum walla ni ɓe ceppina ɓooli e cabbi e dow keeci muɗuma to Diourbel association nationale ko fate banggue chef de village ardiɓe guure hankiɓe mbati batu mawɗo no fewi to mairie de Diourbel ngon batu noon ko erade wonande Sénégal naɓe kala nde nottoto noddandu mawɗo leydi ndi Sénégal ko fate banggue kaldigal kono kadi ɓe erima wonande kala ko fate banggue fitinaji nde joƴƴinte ha laaɓa nde tawno fitina ala kala ko wawi fewnude haydara banque mondiale ñawani leydi Sénégal ka ene tolno 195 millions ko préje dollar ɗum noon ko yidde wallidde leydi Sénégal haɓade yooro ko wiyete waylo taaridi to banggue lappol palol dande maayo to maayo ngo Sénégal hedde keero leydi Mauritanie beele jaam ene wawa dañede gam teskede so tawi ɗum haɓaka Sénégal ko pundi ɓoldi kono kadi oɗo saaha ɗeɗo korɓale baɗɗe fayida yimɓe kewi remde hen kala jogori wontoyde ko gueɗe goɗɗe ɗe pewani haydara jeeheten ko toon to Kaba Toki noon tawite koye département mo Kaolack toonne kadi ko cukkalel tokosel guel duuɓi jeetati nottotoɗo Adama Ndiaye sanga 17 heures ko nden guel wayri yiyede guel yiita noon koye foos sanga 20 heures angel yalti aduna oɗo sa noon loskoji kewɗi gudditama hen ko jeeyi sababu naddemo e foos wuuro Diama tawete koye nder diwan mo Tivaouane toonne kadi ko wuyɓe tato jamma heccanko gari naate galle goto
galle Alsan Ñang ko yon ɓe naati o noon jogui ko rewɓe ɗiɗo e sukaɓe sappo ɓe nonde tini wiɓe naati e galle he jalti kaɓe mabɓe ha waɗi pidiral noona waɗi en gañiɓe ɓen wiɓe ɓe noon jaadi e kene tolno 25 mbaalu e wonde jawɗi kala ɗon ɗe ɓe naate ladde ɓe jaaha ko jamma wonno hawre yimɓe wuuro ngo tini gabbiɓe noon nde ɓen keftiɓe waɗi noon pidiral bongal no fewi wuyɓe ɓe tato ɓe waɗi hen gujjo goto ɓe mbari ɗum ɗiɗo heddiɓe gaña hen brigade wonande nottima hen oɗo sanon loskoji ene jokke ndiɗon mbaadi no fewi coupe d' afrique des nations pettunoɗo toon to Côte d'Ivoire Sénégal naɓe yanoɓe toon hen capanɗe jeegom e jeetato noon toon juuki donki dañde ɗo gartiri caggal gulali mabɓe erango mabɓe laamu leydi Sénégal ƴetti pellital artirteɓe e nder gendi mabɓe leydi Sénégal sengiwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie batu jagorɗo hanki wonande laamu leydi Mauritanie ƴetti pellital wadde waylo wayloji e toɗɗade ma en gartu hen e musidɗo meɗen Alhassane Oumar Mbothia mi salminima. En calmitima Saar Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o kabaru men ɓuuri tewtude ɗo e leydi hono Mauritanie ko jonde jagorɗo wawde wadde yontere foof joɗima noon e ñalawma hanki o 14 lewru colte ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi e ɗow ngu kadi horejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani e jonde nde ɓe mbawi kadi hono toɗɗade hen Mohamed Mahmoud Wul Jafar kanko de ko toɗɗa yo ardo kanam woni caisse national d' assurance hono maladie caggal kay nde o jooɗi wono lebbi jeegom taw omo itta e golle makko taw ko kanko arduno SND ko fati noon e société nationale ko fati hono diƴƴe ɗo e nder hono leydi hono Mauritanie e nder jonde he ɓe mbawi hono haalde hen taw ko hijjore hikka nde ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi hani e lewru korkal ngu so darima aɓe kewi wadde e wone ɗen opération ngaji ɓe mbawi kadi hono haalde e ɗon e nder jonde nde gardiɗo nden ka leydi hono Mauritanie waɗi waylo e ardiɓe kadi commissaire uji ɗo e nder leydi hono Mauritanie toon to aéroport Oumou Toumsi o de ko commissaire taw kadi ko principal biyeteɗo Ahmed Wuli Maymoun ko on itta e golle mum to aéroport to gam kay wonko fawno e ɗen leyɗele hono nayyi arabeɓe hani adde hono mettere e ɗumen woni Yemen Syrie Palestine wonde hono leydi hono Égypte e caggal ɗum noon ɗen leyɗele nayyi joɗini ɗumen ɗo e nder leydi hono Mauritanie mbawi hono yirdirde e jawrgal taw ko délégué taw ko koye e gaɗe caggal hono leydi biyeteɗo Mouhamed Yahya Saïd e wawde kay yewtude e won ɗen gueɗe janoɗe ha addini ɓe taw kadi ko dillere e fitana no fewi mbaɗa kadi ma ndiyam salligue wawi hono dañade hen ɗo de ko sous secrétaire hono d'état taw ko leyɗele hono dendude hono Amérique taw kadi ko toppiti ko affaire hono sécurité civile noddirteɗo Isra Zeya o wawi hono wadde bayinago e leydi hono Mauritanie o wi leydi Mauritanie ko yeeru e dongre nde gam kay ƴewde kay wadde kay hono pellitel jogade pellitel mawgal e wawde kay jaɓɓade ɓeɗo hoɓɓe taw ko ummiɓe leyɗele goɗɗe gari ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ɗum noon ɓe o way tan ko jardeɓe e mandeɓe no fewi e tindare mabɓe ene wayno leydi hono Mauritanie e leydi hono émirat arabe uni cifodiri caggal kay e golle ɗeɓe golloto noon ko fati hono sommet mondial taw kadi ko ɗen ardiɓe to leyɗele ɗum noon waɗata ko guila e ɗeɗo hitande to waɗata toon to Dubaï ɗum noon ɓe mbawi kadi nanodirde hen e wawde kadi hono wossodiri hen haqqillaji e tinnude wonɗe ene galle ko fate e waylo hono numérique ɗum noon e wawde kadi ɗum jangguede ɗo e nder leydi hono Mauritanie ene wayno noon hono taw kadi ko document o sifande nde to banggue leydi hono Mauritanie ko jogal gal to prix ngal ko fatte waylo hono numérique hani e ƴellitgol e kadi e kesagu ko fate hono administration Mohamed Abdullaahi Luuli to banggue noon émirat arabe uni to ko jagolo mabɓe ko fatte émirati taw ko toppitiɗo ko fatte ko mbiyata intelligence artificielle ko hani e faggudu ko fatte hono numérique hani e wawde kadi wadde ɗum taw kadi ko yañude ɗum taw kadi koye distance biyeteɗo hono Oumar Soulmane el allemand ko ɓen tigui mbawi hono sifnodirde ngal ɗon cifodirngal
wona wayno hono ɗo wuro gadduɗo hono ganduɗa kono IFB Mohamed Wul Mawlud kanko de o wi wonde ko amo wulliti e laawol hono mbiɗana wulda abeydi caggal kay nde takki mum wimo wonde kay amo rokke wonɗin kaalisaji kesi ha laaɓi Sar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo tonguɗen kabaru men ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbodj gorko mo Sar Ndogo gam weltade Ayaw TV. gorko mo Sar Ndogo golle ma jooɗi peewi a uddi kumpital men ɗemngal pulaar to leydi ndi Mauritanie sen gewi to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali armée leydi ndi koninkoɓe famaɓe kolliti ɓe mbaɗi fiyande mabɓe e nder nokkuji tati woni keeri mabɓe tati ɗi woni keerol leydi Mali Niger Burkina Faso ɓe mbaɗi toon fiyande ɗum koye sara wuro woto wiyetengo hurara ko toon ne tawi nder cercle mo en second ko toon ɓe mbaɗi fram mabɓe taw yetinum ko communiqué chef d' état majeur général armée leydi ndi ɓe kolliti ɓe jaltini hewɓe kay joguitiɓe armée ji suuɗinoɓe e nder ladde ne mbaɗi toon base mumen ɓe jaltini ɗumen wonande fiyande wolde ha laaɓi kono kadi ɓe nderguiti toon matériel kewɗo no feewi to bankasa kene foto wonde gure tati ko kañumen jana ɗen gure tati janaɗe noon ko ɗen gure tati janaɗe woni wuro wiyetego Densago kame Kumadou ene wonde kadi wuro wiyetego a Dugara ɗeɗo ene gure tati ko worɓe joguitiɓe gari tan liije mabɓe duppi toon gure kewɗe nawi toon wone jawɗele kono kadi hewɓe gañima hen gañiɓe no nawama to hôpital Simon Dolo tawete to mofti waɗi hen noon wasɓe pittali mumen wonno ko 31 lewru me hitande ujunaji ɗi e nogas e goho inde makko ko Kola Bokum ene wonde Aboubacry Sissoko wonande noon kanko Aboubacry Sissoko caggal nde o ƴettuno oto nene makko omo nawta sehile makko woni Kola Bokum nden ɓe giwno noon ko ɗon ɗo bagadaji ɓe gari ha to bar mo Bofing ɗon noon Sissoko jippi gam yidirde sehil muɗum hawre noon kanko Kola Bokum o yi pistolet ene woni nder o te o ƴetti pistolet o jippi o yalti o woni simmade hawre noon biteɗo Soumaïla Cissé yi pistolet faye makko o toɓɓi on deke rewandu ɓoccitima o tiri on noon nde yani ko ɗon sapeur pompier hocci ɗum gam nawde ɗum ton to hôpital mo Gabriel Touré ko toon wasi fitta ɗum hanki noon ñawore mabɓe yani duuɓi jeeɗiɗi e kaso woni koɓe jogolelade kame amande to banggue haalisa wonande on moɓe jooɓi pittandu moɓe jooɓi fittandu muɗum keddotoɗen koye nder leydi Mali Bamako hanki holliti kañum e hoore mum waɗi pirate entreprise goto mo leydi France ngam wadde récupéré donnéji mum ɗin donnéji ɗi ganduɗa baɗanoɗi piratage taw ko fate banggue électoral ɗum noon ɓe kolliti ɓe tetti ɗum koye on entreprise taw kadi koye mbadi sifa tettide ɗum taw koye haqqilantagal to banggue piratage holliti ɗum koye jayde leydi Mali sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen luural manggal hande o ne tawe hakkude jagorɗe ɗiɗi ɗe woni jagorɗo hoorejo jagorɗo gendi leydi ndi Bernard Ngomo ne wonde jagorɗo konu gendi leydi ndi woni wonde jagorɗo ñawoje leydi ndi jafoɗo no feewi e pujoje ɗe ko hakkude jagorɗe ɗiɗi woni hoorejo jagorɗo gendi leydi Guinée kamɓe jagorɗo ñawoje gendi leydi ndi ɗum noon ko caggal nde jagorɗo ñawoje leydi ndi ƴetti pelital hadde kay wonande autorité ji leydi ndi ɗannade caggal leydi wadde mission mum taw alda e mission état ko fade banggue sifande kene waɗana gartam leydi ndi hoore jago leydi noon e rima ngal kuulal yo ittu ɗum won officier ji ponnoɓe yaade toon to Dubaï ma taw ɗum laataki noon hanki noon waɗi pelɓodiral ha ganduɗa hewɓe hen eri hooreji leydi ne wawata nottade ɗeɗo hen gueɗe tokkona kiri teska ko kuppiraji courant no feewi ɗum ko caggal nde dépôt mabɓe carburant sumi ɗum wonno koye lewru décembre hitande mandeɗo hen nde colonel Mamadou Doumbia holliti oɗo saaha ne jogui kaldigal hakkude mum e bateau turki gonnoɗo to Conakry on bateau ɓurno jogade
kuɓɓam leydi ndi ha tenti noon kuɓɓam kona kiri e hoore muɗɗoma to Niger Mali Burkina Faso wi général Abdourahmani Tahani hoorejo leydi Niger oɗo saaha kamɓe leyɗele mabɓe tati gay goni koye keɓugal ɓooyata maɓe jaltin koppareje mabɓe taw kadi ɗen koppareje ko ɗen tigui ɓurata wawde hutorade nder sahel e hoore mum siftinde moon ɗe leyɗele tati jalti koye dental CEDEAO kala ko leyɗele 15 oɗo saaha so tawi ɗe leyɗele tati jalti hen heddoto ko 12 leydi to Éthiopie Addis Abeba fitti boni mum ha laaɓi gam bismade hoɓɓe muɗum ɓen hoɓɓe noon ko Union africaine hakkude hooreɓe leyɗele kamɓe ardiɓe gouvernement ji mumen jogori kay lulade toon ɗum ko ñalawma janggo kono fuɗɗoto ko ñande asende ko fati e banggue lulde Union africaine toɓɓe kewɗe noon maɓe dañ jangtade ɗum toon to Burkina Faso armée leydi ndi ñande 13 février woni hecci hanki talata ɓe kolliti ɓe pirti jangungu fewjuno ɗum ɓen jogitiɓe armée ji to banggue Nara ne tawi nder bigga woɗɗani kene fotode kilométre uji nogasa hakkude mum e nokku biyeteɗo Pisila ɗum noon ɓe kolliti koye lawol numéro 3 ko ɗon ɓen jinno fewjude nguɗon jangu e nder frappe ndiwowo mabɓe ɓe ballitiri woni haɓe mbawi darguide hen ko heewi ɓe bonni hen matériel uji kewɗi kam ene wonde motoje kewɗe ɓen joguino gam yidde wadde janguji mumen leydi Côte d'Ivoire batu jagorɗe hanki cukko hoorejo leydi ndi cukko hoorejo Alhassane Dramani Ouattara ko on wonanta mo Ouattara neeli faade toon to Addis Abeba lamorgo leydi Éthiopie gam tawtoroyede Union africaine ko wona ɗum ko noon batu jagorɗo hanki o Amadou Coulibaly kam jogui konngol gouvernement o holliti leydi Côte d'Ivoire fiɓani wadde commentaire ko fati banggue jaltugol leydi Mali leydi Niger Burkina Faso ko fati banggue union ko fati banggue CEDEAO ɗum noon ɓe nannata hen ɗemɗe mabɓe e wiide oɗon jagorɗo to leydi Côte d'Ivoire wonande dadiɓe daraniɓe haɓade kala ko fati banggue drogue toon to Yamoussoukro ɓe duppi hanki ko ene tolno 63 tonnes taw ko drogue mo jar mum wonoyta 650 millions pawɗe 44 ujunere taw kadi koye koppareje franc CFA woni ko duppa ha laaɓi to Ghana hoorejo leydi ndi Nana Akufo-Addo waɗi waylo mawɗo no feewi oɗon waylo ko change kene foto wonde jagorɗe jonde 13 jagorɗo o itti ɗumen e nder gouvernement makko hen jagorɗo finance kame jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi oɗo saha noon ko yidde tafdemo gouvernement mo ganduɗa taw kadi ne wawa ɗowde won e gueɗe kewɗe to leydi Tchad ko médecin jeyaɗo to Pologne biftanoɗo balɗe 4 ne waɗe juuɗe ɓen biftinoɓemo o wawi accitede ɗum koto nokku biteɗo Tajli ne tawe e nder leydi ndi hakkude leydi Égypte kamne wonde Turquie oɗo saaha moƴƴitini gondigal ɗum ko caggal nde ɓe taƴodirno duuɓi jonɗi no feewi ɗum ko hanki o kanko hoorejo leydi Turquie ƴettuɗo laana mum ndi o fayi toon to leydi Égypte Abdel Fattah al-Sisi hoorejo leydi Égypte wawi jaɓɓademo toon to Sharm el Sheikh ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi cifande kewɗe ɓe ciifi ɗum hanki o gam ɓeydude jokkodiral to banggue faggudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe jeheten ko toon to Proche-Orient ha hande de piyanɗe gulɗe jawne jokki jippade toon to Liban ɗum noon hanki Liban weddima roquette aji jonɗi no feewi ha ganduɗa koñinke goto mo leydi Israël wasi hen fittandu mum waɗi noon heddiɓe gañiɓe hen ko wona ɗum koye Israël kañumne waɗi frappe muɗum bomboje e nder leydi Liban kene foto wonde jamburen jeetato mbasi pittal min waɗi noon hewɓe gañiɓe hen guerre hakkude Israël e Gaza hewɓe kay jonnani hay seeɗa wonɗe ɗo piyande ɗe Israël jokki wadde toon to Rafah ɗo ganduɗa hande o Falastinaɓe hewɓe kay ko toon doguine molti kono kadi kanko hoorejo jagoɗo leydi Israël o foti so wona kay o hel goɗon wuuro hono helde Gaza e nokkuji goɗɗi kala Younes Khan kala o wawata weltade saabu mo andi won gandiji mawɗi ɗi Hamas cuuɗi toon alay saago ɓe ganda ko moggini gon wuuro so tawi waɗi tunnel walla gueɗe goɗɗe kala foɗore nde o foti ma o dirguit Hamas ha laaɓa ha itta ɗum ha laaɓa o wawa kay dejje nden fandare so yettaki o dartotago
hayso Amérique France partout loni noddi mayɓe keewi wo holliti kanko wo dartotako hen ɗon ɗo kaldigal ne jokki toon to Égypte taw kadi dogatay toon to Qatar jafuɗon taw dogatay ngal ɗon kaldigal ko leydi Qatar Égypte kame Amérique e Jordanie ha hande kay ala hen ko gasi haydara leydi France Emmanuel Macron holliri subaka hande o ñalawma janggo aljuma sifande mawde toon to l'Élysée ma waɗa hakkunde kanko horejo leydi France kamne wonde Volodymyr Zelensky horejo leydi Ukraine nden sifande noon fatata koto banggue hebloye nden ka koñinkoɓe leydi Ukraine to États-Unis de Amérique ko pellowo goto hanki felle nder supporteraji ɗum noon koto kansa mo siti neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum no gasi go neɗɗo dañi gagnade hen gagnande musɗe no fewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en